sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine na fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to jawaldi mango to jawaldi ɓulli to jawaldi sakitiɓe to garlol to mbotto to fondu to bagodina to ñaabina ko on takkusan juula ha e nder galle ballali to jalaw kabaruji men e ɗemgal pular e gardini kabaruji men en jaa ha to leydi Mauritanie kalen tigui e ɗiɗo seppoji mawɗi jubbinade tigui e ñalawma hanki o e nder wuuro Nouakchott to leydi Sénégal ma en kaale oɗo dattoɗode tigui yaade e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi Sénégal e dow inde Serigne Modou Lo omo Serigne e dow inde Serigne Mawdo Sy e dow inde Serigne Mawdo Sy noon omo yaaha omo ñaago balle e dow inde on to leydi Mali ma en kaale ɗeɗo temedere capanɗe joyyi hectare nde Ibrahima Boubacar Keita rokki tigui Chérif Ousmane Aïdara to leydi Gabon ma en kaale nguɗon jandu mbalngu toon e ñalawma hanki o kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to Europe to Asie ha to Amérique kabaruji men e ɗemgal pular bisimilla moon e kettuki oto goɗɗe joni joni jamiɗon jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo hoore bir sappo e jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he musidɗo moon Haali Abouba kabaruji men e ɗemgal pular puɗɗotoɗen koto leydi Mauritanie kaalen noon e oɗo diwan biyeteɗo Guidimaka ene tawe to banggue funnague e leydi Mauritanie mbiyen e on diwan noon ko koninke goto taw ko koninke faggude woni tigui o wiyete douanier ko kañum tigui nanga toon e oɗo saaha joni kanko douanier o noon o nanguira tigui ko rewde kay e debbo goto suko debbo goto mo rewi toon omo tampini ɗum nde o yi ɗum foof omo ɗaɓɓiri ɗum fijirde noon nde o yi ɗum kadi foof omo foɓɓo ɗum omo haala ɗum gueɗe cagarte baɗi noon ɗum tigui woni ko wiyete harcèlement sexuel et attouchement mbiyen e oɗo saaha joni noon omo tawi tigui kanko koni ko e nder cuuɗi dumbiɗɗi omo fadi ñawore makko ha joni ko leydi Mauritanie mbiyen noon garten e ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie e kikiɗe hanki o noon mbiyen ko seppoji mawɗi juɓɓina toon tawa kadi yuɓɓini ɗin seppoji ko ndeɗo fedde wiyetede G8 noon ko fedde pelle lundi landaji lundiɓe tawateɓe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nouakchott mbiyen noon ɓe juɓɓini toon seppoji kewɗi e nder seppoji noon kamɓe foof noon ɓe seppoji ɗi foof ɓe pottoyi e nder nokku goto taw ko nokku gandaɗo biyeteɗo place Ibn Abbas nde ɓe pottoyi e on nokku noon eɓe mbaɗa tigui ko wiyete meeting mabɓe woni pottital mabɓe ko nden tigui koninkoɓe ɓe hinde police gaari toon tigui e on diwan nde ɓe gaari noon ɓe nanggui toon sagataɓe hewɓe e oɗo saaha tigui nanggama dumbama e oɗo saaha hay goto anda to heedi e nder ɓen nanggaɓe noon en tawi hen oɗo biyeteɗo Abbas Diagana ko kañum tigui woni kolaɗo kuuɓal ndeɗo fedde wiyetene touche pas à ma nationalité ɓe nanggui hen kadi oɗo biyeteɗo Cheikh Diabira noon ko Mauritanajo tawa kadi o wuuri ko nder leydi France ɓoyen tigui ko ari o tawtora on seppoji mbiyen yimɓe hewɓe noon taw ko yimɓe jeeyaɓe fedde wiyetende touche pas à ma nationalité e pelle goɗɗe ɓe yinguima mbiyen kikiɗe hanki noon ha jamma hanki ha weeti ɓe jeehi kay yoga e nder commissariat ji wuuro Nouakchott e nder yoga e commissariat ji noon beele kay yitude ɓeɗo sukaɓe nanggaɓe holto keedi kono ha e oɗo saaha joni hay goto anda taw toɓe keedi mbiyen noon e nder seppoji he noon teskama tigui yimɓe hewɓe e sukaɓe arnoɓe seppoji tawa ɓen sukaɓe ne jogui araruji leydi Mauritanie tawa ko araruji kiɗɗi ɗi noon e nder leydi Mauritanie e oɗo saaha joni noon ko hunde nde kuulal sali ɗum mbiyen ardiɓe ɗin seppoji noon ɓe kollirino tigui ɓe ñaguinoma sukaɓe ɓe nde hay goto kay weynata arara wonanomo kesso o walla mo kiɗɗo o saabu kay ɓe jinno ko wadde seppoji taw ko seppoji patamle miijo tawa kadi ko seppoji jamya miijo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon guila e mayirɗe ndeɗo guila mbiyen noon e mayirɗe ndeɗo hitande taw ko hitande gonɗen faade joni poste uji kewɗi taw ko poste uji ɗi martaba towɗo e nder leydi Mauritanie e nder laamu Mauritanie poste uji ɗi noon jooɗi ha joni hay goto ala gollotoɓe hen ɗin poste uji noon yoga e ɓen gollotonoɓe hen ɓe hen ma woni jeehi ko wiyete altraite walla kadi heddiɓe fattama e poste uji goɗɗi mbiyen ɗin poste uji noon walla ɗin poste uji noon gonɗi joni biyeteɗi poste vacant ene tawi tigui e yoga guila kay e nder lamorgo guila kay en mbiyen guila à la présidence woni tigui lamorgo ha e nder to banggue koninkoɓe ha e poste uji kewɗi sen dokki yeru ko wayno ngal ɗo jagol gal ko walaɗo kuuɓal e nder galle lamorgo woni ministre secrétaire général de la présidence e o saaha joni mbiyen guila remoniement bannoɗo kay ñande nogas e jeenayyi lewru novembre faade joni hay goto ala gonɗo e on poste noon wonno hen ko oɗo biyeteɗo Seydina Ali Wul Mohamed Mouknas on noon e oɗo saaha joni ko kañum tigui suuɓa yo wontu jagorgal leydi Mauritanie kalfinade tigui faade ƴettugol gollotoɓe woni ministre de l'emploi et des formations professionnelles sen dokki yeru kadi oɗo poste gonnoɗo taw gonnoɗo chargé des affaires administratives
on oɗo saaha joni ko kañum tigui noma yo wontu kay mawɗo suudu ñawore woni président cour suprême mo Nouakchott e oɗo poste kadi gonnoɗo chargé de mission à la présidence on wattama e oɗo saaha joni directeur général radio Mauritanie kanko noon o lomtima tigui oɗo biteɗo Wul Hormatullah tumanoɗo kay ene ñaami halisaji kewɗi e nder gon radio kadi dokkiyeri kadi joom gonnoɗo kadi directeur adjoint du cabinet à la présidence on oɗo biteɗo Jabira Bakary noon e oɗo saaha ko yeehi altraite kono hay goto ala lomtiɗomo hono oɗo kadi directeur général ANAC on heeɓi ɓataki kay hollirde ko yahata altraite kono ha e oɗo saaha joni hay goto taw ala cuɓaɗo yo lomtomo ko wayno waali adjoint mo Nouakchott banggue funnague banggue Nouakchott banggue hirnague e oɗo biteɗo waali mo Trarza ɓeɗo foof ko yaaɓe altraite kono ha e oɗo saaha hay goto ala lomtiɗomo e poste uji goɗɗi hasan ummima to leydi Mauritanie ko ɗon tigui payton to leydi Sénégal noon mbiyen e nder leydi Sénégal gorko goto ɗon tawa ko dartorunoɗo yaade tigui e laamu e nder leydi Sénégal omo yetto yimɓe laamu e yimɓe kadi taw ko yimɓe alduɓe omo ara noon tawa ɗin galleji yimɓe ɓen noon ko yimɓe galleji jokkodir tigui e oɗo galle biteɗo Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakha yo jaam e yo welade Allah wone makko mbiyen omo yetto ɓen noon tawa kadi ora ko dow inde sukaɓe on walla dow inde oɗo biteɗo Serigne Maoudou Sy walla dow inde goto e sukaɓe ɓe so yettima noon o holliri tigui wonde ko ɓen nelimo wonde kay o saaha omo adda ɓatekeji taw ko ɓatekeji badɗi jelli taw ko ɓatakeji jeertinoji walla ɓatakeji kulɓiniɗi ɓatakeji jeertinoji noon saaha tawa ne namdi ko wayno sadakeji walla namdi ko wayno duwawuji kewɗi mbiyen ko nden tigui ɓen kewi rokkudemo haalisaji kewɗi walla saaha o yetto e laamu ngu o heeɓa mumen haalisaji tawa ko dow inde ɓen walla kadi o ñaago service aji dow inde ɓen mbiyen noon ko neɗɗo yiɗa tine e mum fof hoto jabɓo e mum ko ɗum saabi noon mo sakkiti wadde ammirde o mo sakkiti gammirde walla mbiyen mo sakkiti wadde escroquerie o ko oɗo taw ko gollotoɗo e laamu leydi Sénégal on noon o ari mum tigui o holliri ko Serigne Modou Sy ko kañum tigui ñaguimo wonde ne sohli 30 millions saabu kay ene yiiɗi ɗannade kañum e galle muɗum ko nden tigui woni to 30 millions rokkimo tawa kadi rokkimo koye daawe ɗiɗi daawal gadnal rokkimo million ngaji nogas ɓoytade mum kadi arti rokkimo million ngaji sappo mbiyen hokkimo tan balɗe seeɗa tan fawti hen yi tigui e Dakaru Actu jayde witende Dakaru Actu wonde kay oɗo biteɗo Serigne Maoudou Sy ene windi kay walla ene holliri kay wonde hay goto meeɗa nelde dow inde mum yo ñagono ɗum hunde mbiyen ko ni tigui waji o faami tigui wonde koko ɓammira ko nden tigui noon mbiyen o andi oɗo koko waɗi mo escroquerie oɗon noon dartoriɗe golle o wiyete tigui Serigne Ousmane Niang o jeeya noon koto nokku biteɗo Guette Jolof noon ko kanko tigui gollotono golle bonɗe baɗini hennene ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kaalen noon e ngoɗo wuuro wiyetego Weeli Ngara noon mbiyen ko Tana Moussa waɗi toon e ñalawma hanki o mbiyen ko sagara gorko goto taw kadi ko liggotoɗo e société goto société mo sécurité kanko noon société o noon ene wiye ASP mbiyen o lurodir noon kanko sagara gorko o noon o lurodirno koye joom suudu makko caggal luural ngal noon ne waɗi ɓe dugdi tigui ha Wuli Diaw ko nden tigui mbiyen o taaƴi junggo walla mbiyen o soppi junggo suko debbo o joom suudu makko o taaƴi junggo joom suudu makko ko nden tigui kanko ne o ƴetti o felli tigui wartade nde o felliri wartade nde oɗo saaha joni kanko sagara gorko o mayani kono omo tawe cuuɗi cafriɗi ɓe Weeli Ngara omo tampino feewi noon o mayani kono oɗo saaha omo tampino feewi mbiyen noon on kabaru noon naññi yimɓe Weeli Ngara na foof haawi yimɓe hewɓe saabu kay yimɓe foof ne gandirno oɗo suko gorko ne gandirnomo deere e moƴƴere e needi moƴƴiri mbiyen noon e oɗo saaha noon omo tawe e nder cuuɗi cafriɗi mo leydi wuuro Weeli Ngara enen eero noon worɓe ɓe ne tinnoto nde mbasata kay fiide rewɓe ɓe nde wonnoon kay piggal nehata debbo hakkude debbo e gorko ko suturu hakkude debbo e gorko ko gilli e jurum foti wonde ɗon jurum e gilli gon noon needi moƴƴiri won hakkude mabɓe rewɓe ɓe no usta conte faade worɓe ɓe beele kay ɓe jibine ɓesgu malagu nde won noon haalo pulare ne kaala mbiya noppi maladi puɗatti koye hoore malade sen ummima to leydi Sénégal ko ɗon tigui payten to leydi Mali e ɗon mbiruɗen gardini kabaruji men e nder leydi Mali noon mbiyen ko oɗo ndeɗo fedde taw ko fedde ardiɓe ko fati diine islam nden fedde noon ene wiye GLSN fedde sardine diine islam e nder leydi Mali noon ɓe mbiyan ɓe juɓɓinino conférence mabɓe de presse tawa kadi ɓe juɓɓino ɗum ko ñande alarba ɓennuɗo o ɓe juɓɓinino alarba ɓennuɗo noon nder siége mabɓe walla nokku mabɓe biyeteɗo Korofina e nder hen noon ɓe kolliri tigui mbiyan ɓe nder hen noon wonno sababu nden jonde noon ko yidde andinde ɓesgu leydi malinaɓe foof wona guila to banggue laamu ha to banggue julɓe leydi ndi foof wonde kay mawlude hikka nde ɓenni tigui mawlude nde ɓenni e dow jaam ɓenni e dow jaam e kisal hay caɗele kewɗe
ɓe keɓani hen ɓe koliri noon caggal noon nde oɗo tawa kadi ko oɗo biyeteɗo ceerno Hady Thiam ko kañum tigui woni cukko hoorejo fedde nde o holliri tigui walla mbeɗen o biyan o waɗi jettore makko faade e laamu leydi Mali o fayi jettare makko faade e leydi Mali o yetti noon jagorgal leydi Mali kala fena tigui fate nden ka dariɗo kay rokki koninkoɓe ha mawlude nde wawi wadde jaam e kisal o yetti kadi jagorgal leydi Mali kala fenaɗo tigui ko fate coftal ɓalli sukaɓe coftal ɓalli lubɗoɓe kay stade uji taw kadi ko stade uji to coftal ɓalli hewno waɗede o luɓiɓe ɗin stade uji noon haaɓe mbawi wadde hen mawludaji o yetti kadi laamu leydi Mali o yetti Ibrahima Boubacar Keita dokkuɗo kay 150 hectares mbiyen noon boowal tawane de boowal ngal ko 150 hectares o rokki ɗum tigui oɗo biyeteɗo Serigne Ousmane Aydara ngal boowal noon maɓe mbawa wadde hen kay mawludaji keddiɗi kay yoga e mawludaji maɓe mbawa wadde hen e kadi gueɗe kewɗe kadi taw ko erago julɓe leydi Mali kewi erade eɓe mbawi tigui wadde pottal mabɓe e on nokku mbiyen ɗum noon woni tigui beela mabɓe no fewi kanko noon oɗo biyeteɗo kanko noon biyeteɗo ceerno Hady Thiam cukku nden fedde halfinaɓe fedde julɓe o erima tigui laamu leydi Mali nde darata kay ko ɓuuri yawde e yaccede beele kay on nokku ene garɗine ha feewa beele on nokku ne garɗen ha feewa saabu o holliri kay e hitande hikka nde mawlude nde waɗa tigui nder stade ɓurɗo mawnude e nder leydi Bamako kono yimɓeɓe kajjani e nder on stade o waɗi jettore makko kadi faade dendagal ɓesgu Mali naɓe guila to banggue sernaɓe ha to banggue almuɓe ha to banggue almameɓe o yettiɓe foof noon saabu kay o andini mawlude nde waɗi tigui e dow jaam e kisalla sen ummima to leydi Mali ko ɗon tigui payten to leydi Nigéria noon e ngoɗo wuuro witego Abuja mbiyen noon fedde witede CEDEAO ɓe joɗinoma tigui toon e ñalawma hanki o ɓe joɗima noon ɓe kolliri ko ɓuuri tengtude e gunbatu tan ko oɗo tawa kadi ko biyeteɗo Jean Claude o lomtima tigui oɗo biyeteɗo Michel Souza noon kañum tigui wonno hoorejo nden fedde witede CEDEAO joni oɗo saaha joni noon hoorejo fedde nde ko oɗo tigui taw ko ivorinajo Côte d'Ivoire najo biyeteɗo Jean Claude ko kañum tigui lomti e nder nden jonde kadi ɓe kolliri tigui maɓe kaal kadi ko fate oɗo crise taw ko crise dawrugol tawateɗo to Togo sen ummima to leydi Niger sen ummima to Nigéria ko ɗon tigui payten to Gabon noon mbiyene ñalawma hanki o ko tana Moussa waɗi toon ko sanga 10 heures suko goto taw kadi ko ɓeɗo suko goto taw ko Nigérian najo kañum tigui waɗi noon jangu o waɗi jangu makko noon e ɓeɗo yimɓe ɗiɗo taw ko jibinande Danemark naɓe ɗiɗo arnoɓe tin tigui taw liggoto tigui koye oɗon kay gollo télé oɗo télévision biyeteɗo National Geographic ɓe garɗon noon ko wadde tournage mabɓe tigui e nder leydi Gabon nden noon ɓen ɗiɗo jeehi tigui e nder oɗo nokku taw ko nokku biyeteɗo village taw ko nokku biyeteɗo village artisanal on nokku noon ko nokku kay mo ɓeɗo sañoɓe ɓe nokku sañoɓe e ɗatoɓe e ñootoɓe e pentiroɓe tawate mbiyen nden noon nigérianajo o yiiɓe ko ɗon tigui ƴetti laaɓi ene wulla ne faya mabɓe ne wiya Allahu akbar ko ɗon tigui o ƴetti laaɓi o yiiwe mabɓe o gañiɓe kamɓe ɗiɗi foof ɓe gañi hen gañanɗe musɗe koɓe kamɓe ɗiɗi noon hen goto ko debbo o yaw ko gorko mbiyen oɗo nigérianajo ene yara e duuɓi 53 o yarata o waɗi noon duuɓi 19 e nder leydi Gabon mbiyen noon kamɓe tubakoɓe ɗiɗo gañiɓe eɓe tawe tigui e nder cuuɗi cafrirɗi ɓe Libreville Gabon hen goto noon waɗama opération mum kadi feewi no feewi oɗo saaha semori keddiɗo o noon ha e oɗo saaha ne tampi no feewi kanko nigérianojo noon o holliri tigui e oɗo saaha waɗi saabima wadde ɗeɗo gueɗe kay ko gañgu dowlaji dinde Amérique holliri tigui julɓe e ko oɗo Donald Trump dari kay e oɗo saaha gam yidde wattude Jérusalem lamorgo leydi Israël o holliri noon mettere makko hen no feewi noon ɓayini oɗo kabaru ko jagorgal leydi Gabon kalfina tigui nden ko leydi ndi on noon wiyete ko Etienne Massara Makaga ko kanko tigui ɓayini oɗo kabaru e radio télévision mo leydi Gabon mbiyen o tana noon ma wonan caɗele mawɗe wonande kay ɓesgu wonande kay hoɓɓe taw ko hoɓɓe julɓe tawateɓe e nder wuuro Gabon e nder leydi Gabon ha e nder Afrique centrale foof sen ummima to leydi Gabon payten tigui koto Afrique du Sud noon mbiyen ha joni noon ko ɗaftodiral tigui woni hakkude kay oɗo gonnoɗo cukko oɗo biyeteɗo oɗo cukko hoorejo leydi ndi e mennoɗo wonde joom suudu makko kamɓe ɗiɗo foof noon e ɓene ɗaftodiri mone mabɓe foof noon ene yiiɗi ardade kaaɗo lande wiyeteke l'ANC mbiyen noon hikka guila ko landal ANC noon tafa faade joni ko ngolɗo woni lawol gaddunol keeɓe jemba kay fodde mbiruji jeeɗiɗi gam yidde lomtade kabaruji men joolam jaɓiri payten koto Afghanistan noon mbiyen ko 11 policier wasi toon fittadu mum tawa kadi ko ɓeɗo wiyeteɓe taliban en mbaɗi toon
ñalngu mum to Palestine noon to Cisjordanie mbiyen ko Palestine najo goto ko kañum tigui nangga toon omo joguino bombo o yinno noon ko wadde ñalngu makko kay e nder wuuro ngo to Philippine noon mbiyen ko nogas e goho neɗɗo wasi toon fittade mum taw noon ko ɓakkere e toɓoji camdi toon saabi pittali mabɓe to leydi Israël mbiyen ko gorko goto noon ko kañum tigui gorko goto kañum jagga toon sokka e oɗo saaha taw ko mennoɗo wonde jagorgal kanko noon o tuuma tigui ko fate mbuñari to Pakistan paalen mbiyen ko janggo musko waɗi e nder Israël nder janggo musko waɗi nder Pakistan e nder église goto yimɓe joyo mbasi hen pittali mon yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Arabie Saoudite paalen mbiyen nder Arabie Saoudite noon ko goto taw ko oɗo taw milliardaire goto taw ko Palestine najo kañum biyeteɗo Palestine najo biyeteɗo Sabil Al Mansiri ko kanko tigui nanggano e nder Arabie Saoudite e oɗo saaha